Asha'iri Sultanul Auliya baye, har abadan abadina min wondi be ma. Ya Sha'iri Sultanul Auliya baye, har abadan abadina min wondi be ma. Sha'iri, Sha'iri. Dillooɓe de e en nanta mangtore baye. Sahibul faidan Yasi Maulana baye. Ya Allah yaru men fu men Madina baye. Kal haldi hewuɗo yidde Maulana Daha Nurullah. Ya Sha'iri Sultanul Auliya baye, har abadan abadina min wondi be ma. Kala ɓernde yidde Nulaaɗo ɗon yakta baye. To ɓe ƴamma moy ɓuri yiɗgo Nulaaɗo baye. To ɓingel faylata dayu nder hadara baye. Ngam latta ko nde en wondi be Sayyidina Rasulallah. Ya Sha'iri Sultanul Auliya baye, har abadan abadina min wondi be ma. Hande min hafti be matuhu Maulana baye. Ay ɓernde ɗon yiɗi lela Barhama baye. Kay noddoy Isa be Musa an noddoy jaye. Ko malli ɓe orake Zaidu. Ɗo kam ay wala haala. Ya Sha'iri Sultanul Auliya baye, har abadan abadina min wondi be ma. Ya Rabbi ɗum nu salatu do giɗɗo baye. Ɗum Hashimiyu Mansuru giɗo ɓernde baye. Be Sayyidatu Siddiqa alo sahabe. Shehu Tijjani Jailani mo jola nana waliyullah. Ya Sha'iri Sultanul Auliya baye, har abadan abadina min wondi be ma.